Wiɗo non ɗo. Ok, wiɗa hiɗa andi ko honno kadi ɓe intamo? Fatou Zar ɗo hiɗa andi mo? Ah, Fatou lan andi mo seeɗa. Ɗon nande? Min nande grand, min nande ko laaɓi puy. Ok, vas-y. Ok, mi présente taw min ko Ceerno Omar Bari mi wiyete. On ɗo Alman ɗo. Min e Fatou, min andirno arayno Kindia vacances. Ouais. 2015. Min e makko, mi yewtino fi mariage. Ah, ouais. Kadi? 2015. Ko gayni université makko, gayni université makko, arayno Kindia ɗum. Ko gore ɓe an ɗo inte Docteur Dre. Ouais. Yayira makko. On gore jan ɗon. Ko biro on ko yaay makko. Min ko mi ari, ko mi arno Europe. Après, o fuɗɗi landagol na service. An ɗon so goɗɗo ari Europe, a fuɗɗan gollugol. Goɗɗo fuɗɗi landagol ma service ji. A tawa gol mo. Ɗum ɗon noon ko 2015? 2015. Ok. Parce que Fatou on ko fanɗo, ko fanɗo, o mari hella 30 ans. Na pay ko kadi han ton. Ah ouais. Amma min ka, franchement, 2015, haɗo kadi université makko. Ah ouais. A faami ka? Wiɗa, yaafi, wiɗa 2015, hari 2015, hari o gayni université. 2015, hari Fatou gayni université makko. A faami? Yaafi, yaafi, jannguɓe Lagine ɓen, université 2015, ɗum ara yontiki ko duuɓi jelu jogii? O fanɗo, ko fanɗi, hay ɓay, haray ɗi 20 ans, o ɗo 18 ans, moins. Haray ɗi 22 ans minimum. 22 ans, 23 ans. Ouais, minimum, hein. Ayi. 24, ok. Après, hawritinno l'attaque, bon, fuɗɗi soñugol, mi bloqué mo, quoi, a faami? Ouais. Mi bloqué mo, continue, ɗo woni ɗo, woni ɗo, han. Fin 2018, ko mi jombi. Après, mi waɗi contact seeɗa, après, mi yewti ɗon, o tawi mi jombi. Ah, o arti e ma kadi 2018? 2018. Ok. E tawi mi jombi. Après, min mo, min désolé, après, min mi jombi, a faami ka? E kadi, ɗum ko ɓe woni wiide, ben makko feƴƴini, ben makko no Fuuta, ɓe fenay, ben makko feƴƴinino. Ah. Ben makko feƴƴinino. Ok. Ko biro makko, e ben makko, e biro makko, e jaaja makko, e miñira makko, kamɓe wondi Conakry. A faami? Juste ko woni tun kamɓe, kanko e jaaja makko, na yimɓe jottoɓe e dewgal quoi. Parce que min lammari gorejo goo, kamɓe fof wonduno galle goote ɗon. A faami ka, parce que min on sifantolo la histoire maɓɓe on inni lan. Famille maɓɓe on na yimɓe jottoɓe e dewgal quoi, a faami ka. Ah ouais. Ay kumpa, ay jeune ɗon, on jombuɗo mo, mi nanno mo haala innde pay ko gonɗo, mi yejjiti tun ko innde makko nden. Kono ko fettungal men, fettungal men sirno, on noon ko ɓen warano ko mum vacances. A faami ka, fayde famille on, famille maɓɓe on na yimɓe kelluɓe. Ok. Fay kon ko naat tun erreur, mi annda tun ko hamɓe o yiide mum toon, ɓe addi ɓe, ɓe présenté ɓe ɓe. Kono famille maɓɓe on na kelluɓe few few. Jooni an, 2015, a propose, on yewtuno onon ɗiɗo. Ko hombo non o sappinno ma, par exemple, o innuma ko oɗo woni famille? Min 2015, ko mi yewto mariage, har min fof min cindi, aɗon on cuɓa. Ok. Mais non, a yiwno famille makko? Non, ko ɓe ɓe arano ko mum ko vacances. Ah, Kindiya. Kindiya ɗon. Ok. Ɓe non ko quartier gooto menen mi woni. Ok. Jooni noon, gore janngo, gore janngo no ko maɓɓe ɗo, on noon anndi kamɓe, kamɓe ɓeeɗa ko ɓe famille. Ko biro on noon gore janngo ko yaaye ɓe, yaaye o wiyata ɓen ɗo. Ɓe ɓe arayno mum ko vacances. Ok, Kindiya. Kindiya. Innde mo tun ko warayno ɗon Kindiya, ko nen hocca, ɓe ƴayra makko ko nen hocca wiyete. E, jaaja makko Kindiya ko nen hocca. Honto e Kindiya? Non, nen hocca Kenende. Kindiya Kenende. Kenende ko garage Maître Oumar, en face garage Maître Oumar, ko non ɓe woni. Yaafo, hiɗon nande? Soni. Meɗen nande, meɗen nande, no laaɓi pos. Laaɓi poy, wo ko Kenende, garage da mawɗo, nen kenda. Non, ko Nen honno? Ɓe jaaja makko Nen Hocca ɓe wiyete, Nen Hocca. Jaaja makko wo ko Nen Hocca innete, Nen Hocca. Prends note, Nen Hocca. Tapotez l'iPhone, s'il vous plaît. Suudu maɓɓe no fewtondiri e garage Maître Oumar on, Kenende. Wo suudu maɓɓe ndun no fewtondiri e garage on Kenende. Maître Oumar. Maître Oumar. Ah ouais. Ok. A faami? Ko ɗon warano vacances 2015. Waɗi ɗon plus de deux fois, mi rencontre 2014, 2015, waɗan ɗon vacances. Ayi. Fawi maɓɓe on, min kon gorejo an non, parce que ɓe proposé mo fii mariage. On explique lan quoi, après histoire maɓɓe on quoi, a faami? On inna, ah, vraiment, min mi watama fewjangol ɗo, ya joom ɓe quoi, parce que kanko, jaaja makko taw jombaka taw. Eyi, jaaja makko taw jombaka, tu vois. Ah ouais. Ko woni haalde ɗo, inna oya tu waya immotako, ɗuma immotako, ko fenande woni. Jooni tun jooni ɓe arnaki oya, oya addi mo ga, jooni ɓe salargol autre chose. A faami ka? Non kala ko haal ɗum ko fenande. Jooni tun jooni tri pay kun kun, e jeune jo, sino ar, on addira mo Europe. Yeah. A faami? Putain. Parce que kadi hay ko mi wayno kinni ɗo kadi, hay ko mi wayno kinni ɗo. 2015 nde yewteno ɗon fii affaire mariage, est-ce que hiɗa annduno mo jogii kotiraawo, mo jogii miñiraawo, walla ko jaaja tun o jogii? Non, la anndi mo mari jaajiraawo e miñiraawo. Miñiraawo gorko? Non, ko nomo nen, kono nan ka no, nana so miñiraawo gorko, e so ko gorko non mi sikki, gorko, ɓay ko ngoru mi sikki. A jooni si mi faami, baabe maɓɓe non ko ane on mbo, baabe makko ko ane on mbo feƴƴi? Non, baabe maɓɓe kam feƴƴini, man non, juste ko ane hombo ko ɓe maɓɓe feƴƴinino gila on sumaare ɓe maɓɓe feƴƴinino. Ok, sûr. Parce que no woodi mo présenti ɗo bojo on ɗa, o inni baabe makko wo hino wuuri. Ko kono no ɓen no ka village, kono soro makko ɓen no Labe. O fene, ko fii tun o gorejo an ɗo, o konta, o koyta, ko no mo fami. Ina ɗum on ɗum ka koyta, ina ɗum mi nodday on, kanko tigi o interview, on anndi mo moƴƴa. Ok. E ko la ɗan mi moƴƴa. Kono on koyta ka ko ɗon problème makko. Jooni si tawi min la waawi mo noddude appel direct, ɗum ɗon na problème. Non, mi makko ko Messenger mi yewta ko, mi joaki e WhatsApp makko ko Messenger. Ok. Seede kadi si tawi o annda kadi si o jottike message o, yo anndu o jeune wiyeteeɗo Mansour. On ɓe wondi kawta on ko on jeune ko Mansour wiyete, on anndi mo moƴƴa. Mansour. On wiyete, en cas so aroyi innugol ɗum o, innu mo tun kadi, ko jeune jo ɓe jammuno Paki Boyo quartier ɗon, on haali kan haala ɗo. On o yettude mo mariage 2015. Ah ouais. Ayi. Jooni non biyo ɓayro contacti ma 2018. Tawi a jombi. Ko ɗum o yewtuno ma? Non, o innan tun jooni mi trahi mo, no waɗi mo, non, désolé, franchement. Ko mi artu Europe, e pour que la sarnugol fi mbuuɗi, mbuuɗi, mi walle, mi walle, e min ɗa hokke, mi heɓa ko men ɗo. E on suma ñaa tandi taari ɗo, on suma, e socialement ɗo alaa droit gollugol ma ya waɗa, tu vois. E min ko sabu ɗo ari bloc am ma. Parce que on ti pas problème bi. Jooni, hari no mo jogii ɓiɗɗo walla wala? Non, o hari wala ɓiɗɗo. Haa hannde, haa hannde wala ɓiɗɗo. Non, non, ko mi wiyno Afrique, mi anndiraa mo ɓiɗɗo, wonno ɗa mi tooñi mo. Non, mi anndiraa mo ɓiɗɗo. Non, ɗum ɗon kadi dey yaltaali nder ton. A faami kay? Fatou kadi ko jiwu ɓalewu, ko seede, na anndi mo ko jiwu ɓalewu, markun sukundu. Way, no, kono jooni ni o jalbi dey. Ɓaleejo kis kadi. Ni o rawni seeɗa. Voilà, non, mi yetta ko min ko mi accino mo har mo ɓawli kis. Ko goonga makko, photo je. Moƴƴano mo, har ko mi duutuno moƴƴano kadi. Ok. Way goɗɗo no ɗo o yii mo wo ko goonga. Ko goonga, meɗen mari photo je ɗe. Mi naɓante. Alfaajo. Parce que min, ko mi publication o, mbiyan taal photo, ko photo makko oya mo ɓe waɗi ɓaleejo on. Kono min, min ɗan anndi o, après noddira e junngo. Min mo, est-ce que an so mo ɓen haalde fii mum ɗo? Non, mais sino mo woni, mi anti mo. Har kan kadi o inquiété, o ñii o nokku kono o anndaa ko on to o ñii mo. Après non, mi sino min kaari jooni, wonno ɗo ko kaari jooni. Min waay, waay, mi anti mo, mi anti mo non, tu vois. Donc, o toña woni pay kun ko. Yo in ɗum jooni ko wari o yi oya o découragé ke. Deuxième ko inni ko fii tuuba makko waɗaaki ɓe tuuba makko no waɗi na ɗum. Te ɗum jooni o wari o découragé ke. O sabu e fii o yaltuma e rokko o faala. Juste so jonta e mbuuɗi makko, ɗo jonta e mbuuɗi makko, ko ɗum woni importance o. Mais sikku non an hay fus o ñaamanaali ma? Non, min a 1 centime o ñaamanaa lan. Hay 1 centime o tan toñi mo. Mais jooni non onon ɗiɗo yewtidi mariage hari? Ko ɗum waɗi haa kanko, ko an découragé walla ko kanko découragé? Non, parce que min ko mi falno mo joom ko haɗan Afrique mo Afrique. E nder ɗum noon, mi yewti mariage ɓaala e 2 mois, min mi arero. Ko ɗum ɗon haɗi onon ɗiɗo jommbindiro? Ko ɗum waɗi, parce que so lagine to mi wonno, mi jomboyno mo kan, parce que maana mi yewtino noon, mi bamodiri. Kono ko woni ko, ko ari, mi ari ko Europe ga, o fuɗɗi la noon, peesel ngol, an desi arero pour ma ɗo. A fuɗɗa goɗɗo, goɗɗo yima, o kormo, goɗɗo, a kata, voilà, tu vois. On ɗon change no programme bi ɗi on suma. Mais parce que on suma kadi, anndiramo kadi, inugol piiji bonɗi, parce que mi anndi gonga ɓe en tant que goɗɗo waɗaali, en tant que on tigi. Kam en perso, parce que min, tu vois. Mais jooni noon jaaja makko ni, jaaja makko fewndo wonduno ɗon ton. Est-ce que ari jaaja makko, est-ce que ari jaaja makko no ɗa humpitino imo jomba, kanko kadi? To, ɓen jaajira makko ɗo, ɓen ko yimmiraaɓe non. Ko genre famille quoi, kono nayni ko jaaja makko direct ɓen ɗon. Kono jaaji mo marɗon jaajira o, nene goto, baaba goto. On ɗon o jooɗaaki e dewgal? On ɗon hari jombaaka ko mi weerta. Ah, ouais. Ko noon mi yiti faatu direct. Ko noon jaajira makko marano kinni ɓen ko yimmiraaɓe, ko on gore jam, wonno kinni on ko bureau non quoi. On ko yimmiraaɓe non. Ah, ko ɗon o arayno vacances, Kindiya? Ɓe non o arayno ko mum vacances Kindiya. Ok. Ay. Ouais. No, amin mi huli o ɗo jiwo, hein? Non, o fala ɗum, ɗum ko miijo o noya, kono, juste, o arero. On non. Parce que hara mo yottude e goɗɗo, o ino ɗo addira, mo ara tun, o ara cata ɗo, o yaa ko oya. Ay. Mais jooni noon 2018, ɓayri on ƴettiti contact, a inni mo a jombi, onon ɗiɗo on accuno ka? Non, min ko so mi acciti yewtugo kadi. Cie! Mais kanko ko mo Kindiya walla ko mo Leeluma? Village maɓɓe on ko Leeluma. Ok. Kono kamɓe ko Conakry ɓe woni. Waran noon Kindiya vacances ɗon, waran noon vacances min ɗum ko quartier goto min woni. Wona cuuɗi cinq ko hakkunde. Ok. Ok. Ko mo Leeluma, kono ko Conakry famille on jooɗi, kono ko Kindiya o yahayno vacances. Vacances ko ɓen jaajira makko. Voilà, ko nen kenda. Non, ko nen hocca ɓe wiyete, nen hocca. Nan hocca, ka nan hocca, kay takko garage. Ok, ko nen hocca, geno, ok. Hocca. Yo. Fatou. He, Fatou no hulɓini. Ɗum non o triya on pay kunku. Yo, ɗum o triyi pay kunku. Juste, o jonta e mbuuɗi makko ɗin, o jonta parce que ma kottira makko, nani intervention, o mo wi ko kottira makko, ko bappira makko, nendira pay ko oɗa. Ɓen juste ko famille, ɓen ko addaɓe tun fino, ɓe détourna oya. Ko ɗum, na ɗum ko juste. Si mi faami, wala bappirawo. Pus o ala toon, ɓen ko, ɓen kamɓe biro maɓɓe, be maɓɓe wondi, loge nokku ngo tun. Mais kanko non ni bappa makko wono Mauritanie. A fenayi, bappa makko kum sala Mauritanie. Koto makko kadi wono Mauritanie. On ala koto, on ko jaabe mari, ala koto. Iye. Awa on nani? Mi sikku on nani, wo ala kotira wonɗo Mauritanie, o ala bappira wonɗo Mauritanie. On nani ka? Bappa sooda ɗum no, bappa sooda ɗum. Mo waɗi ngo, mo waɗa ngo bappiraɓe finane, ɗo, en tout cas, ɗo bappa ingo miyam be makko direct. O ala ɗum direct ni ngol ɗo, ɗum Conakry ɗum. Ɗum lani hay ko ɓe woni ɗon, kadi hay ko ɓe woni ɗon, hay ko ɓe woni ɗon. Ɓe loge ɗon ko chambre e salon. Ɗen ko yimɓe hettiɓe, ko ɗum gonga ɓe, ha. Nappeji ɗin fof goɗɗo wata sifagol, ɓe ɗumana ko goɗɗo quoi, tu vois. Ayi. Jaka bappa ala, ka koto ala. Joni noon menen o, woɓɓe ñammini men ɗo, mo jogii koto, mo jogii bappa, wo ɓen fof no Mauritanie. Wo, oɗo, oɗa, kono inte, Alpha, Abi, Alpha. Naam. Noddi Grand Cannavaro o ara, o nodda oya. Abbo mi nodda kawa, abbo mi nodda. Voilà, voilà, merci. Noddi kawma. Noddu kawma. Yaafo. Mi sikki yo o bappira makko wonɗo Mauritanie, sa ko karama ko jarna konno. Ko wonno menasugol ɗo, ɗuman. Wena kanko mo.